gaddal ɗum ɗon ala ko waɗɗe e dow jiyaaɗo Allah so wonaa hulde Allah Aysa huli Allah a dañat aduna ma ha timma daña lakara ma ha timma hay gooto ɓuraani goɗɗo on a ɓuraani oɗo ndimaagu a ɓuraani oɗa ndimaagu a ɓuraani mo haqilantaagal woni fof ina anndi hannde no yaarete eno wuurdete eno waɗirte eno yaarete ɓuri tan de ko hulde Allah nde men ɗo hannde ko jonde ganndu ceerno Baba Galle Ndiaye enen fof eɗen nganndi ko ganndu enen nganndi ko niwiiɗo eɗen nganndi haajuni ko jaajol ɓernde ko laaɓɗo ɓernde ko jankiniiɗo eɗen nganndi ko jurmotoɗo sukaaɓe teddinde mawɓe fata barakallah wodde eɗen nganndi o huutirima hadisa mo nolaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ɗo wiino laysa minna man la yarhamu sahirana o yuwaqqiru kabirana jeyaake amen on mo ngannduɗaa yurmataa ko sukaaɓe amen mo ngannduɗaa ko teddinta mawɓe amen fatabarakallah so ɗum ɓenni kadi so kaali ganndal makko konko woni ganndo mo ngannduɗaa jeyaaɗo e ndeer annduɓe wiyaaɓe ndunti sirru annabaaɓe al ulama warasatul ambiya on oɗo hadis so haalaama heewɓe newtiri ɗum to binndi ɓaleeji walto binndi daneeji walto binndi binndaɗe alluji walla defte alaa wonaa toon tan al ulama warasatul ambiya annduɓe so lumtima annabaaɓe ɓe lumtiri annabaaɓe koye jikkuuji lumtiri annabaaɓe koye hikmaaji min barrin li birrin ladal aqwamu abdaytal ujaaba ceerno Baba Galle waristal majda min barrin li birrin ladal aqwamu abdaytal ujaaba ceerno Baba Galle li annaka aalimun barrun sakiyun turi kullal wara fatuhu ñalawma ceerno Baba noon ko ñalawma caɗɗo haalde gonga ɓuri ceerno Baba Galle wona hunde haaldotonde way kono maayo ni a nokkat hen seeɗa tan kono awa ɗum gaynude ko ceerno Dial Allah moƴƴo jankiniiɗo mo ganduɗa yimɓe fof pote muɗum neɗɗo moƴƴo mo ganduɗa hoddiɓe mum e almuɓe mum e ɓesgu mum fof pote muɗum hay goto wa andu ɓuri ceerno Baba aɗu Allah sallallahu alayhi wa sallam o wii joomam ne hii kam moƴƴini needam o wii kanko ceerno o ko o sifa Allah hokkimo neware e kaaray siraagal hayyo batte kaaray siraagal e o zamanu hannde ko daɗɗo e nder kaaray sireeɓe hono makko o wiyata ala kon de o yiyaani kanko woni ngara o wii kanko ceerno Baba Galle woni ngara dépasse galle makko timmaani o itto hokkuma taw garɗo yaade jeere ina jooɗi dañaani ko yaari jeere taw ɗum koye makko o yii ɗum weeɓaani hade baamon yaade ono fof taw gasni ganndal gooto fof so tottaama jangde ina waawi jannginde ɗum weeɓaani ballal Allah e duwaw barke ɓaaɓe no heewɓe noon heewɓe noon cikkat ko étatuji walla auto ji walla kaalis ɗum ko balle puyɗe ɗum koko ɗaccete wallahi goonga wonko gasata ko Allah ko sa heeɓi Allah keɓa fof ceerno Baba Seydou haali o ɗaccani étage o ɗaccani galle o ɗaccani haydara o ɗaccani milliard uji o ɗaccani million ngaji kono ɗacci teddungal o ɗacci moƴƴere o ɗacci weluyi Allah ɗum tan ɓuri wallahi goonga woni batten salli allah muhammad sal nduɗa